weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to ndendori hunare Madina Gounass waali goreki kanape ko on waktu yoni ha to ñoro kame masina kabruji mene ɗemgala pular daka mo Madina Gounass yonti nogasi ɗiɗi nduɗo henna lewru woni a kirdola to leydi Mauritanie jagorɗo kalfinaɗo ndiyam holliti milliarduji sappo e halis ugoya keso woni ko yaltina gam wallude yoga e nokkuji taweteɗi e nder leydi ndi ha wawa hebde ndiyam to leydi Mali kene fota wonde sappo e jeegomo neɗɗo mbasi pittali mumen taw ko wonnoɓe oto ene payi jeere tilita taw ɓe jaɓɓi ko pittola to leydi Gambie contrôle kene fota wonde temedde jeetato e capanɗe jeetato e goho nangama en ketto hen musidɗo men kodde nene Abouba to leydi Guinée Conakry Oumar Silla lundinoɗo troisiéme mandat Alpha Condé ñawori mum ditinama ha tati lewru fandu so jomiraɗo hoddiri to Côte d'Ivoire postoji ɗiɗi taw ko doñeɓe e nokku biteɗo Sikkolo ɗi goni a janaɗi toon motoje kewɗe nawama hen musidɓe tedduɓe kabruji men ma nawen ha toon to Ghana Cameroun kame RCA ha fenma Éthiopie Maroc kame nandiral gongal hande hakkude Palestine kame Israila hoto goɗɗe joni jañoɗena. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العظيم. batake jam gondaɗo Dawuda Gise ko mawnuma duttiɗo Kumba Gise ko mawnuma duttiɗo Jara Abdullah Diong ko joom suudu mum duttiɗo Hawa Abdoulaye Gise ko joom suudu mum duttiɗo Takko Amadou Sow ko joom suudu mum duttiɗo Abdullah Demba Hamme Gise ko ɓiyuma duttiɗo Kumba Demba Hamme Gise ko ɓiyuma duttiɗo Bébé Keita jeyaɗo to Ganki taweteɗo to France ko sehili mum duttiɗo kam yettini ɓataki o aɓe ngullo dendagal bandiraɓe fulɓe kala dendagal bandiraɓe julɓe kala ndendori e ko taari ɗum kala Mauritanie Sénégal Mali Gambie Guinée ha e diaspora kala jaltugol aduna gendi yanke darinoɗo taw kadi ganduɗa ko saktande fulɓe kala wonande histoire uji mumen Demba Hamme Gise jaltuɗo aduna subaka aljuma hande o to Dakar weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique gardugol ceerno Habous Diallo eɗen nelda duwaw dendagal ɓesgu makko kala nde jomiraɗo yurmotomo yaafomo nannamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala weltare ɓiɓɓe fulɓe kame hettiyankoɓe ayaw weltare TV kame fedde heblo sukaɓe Afrique gardugol ceerno Habous Diallo ene wondi e suudu men SAS gardugol docteur Abdourahmani Ka ene nelda duwaw kame dental diine gardugol ceerno Yahya e dendagal dente kala nelde duwaw dendagal ɓesgu makko kala nde jomiraɗo yurmotomo yaafomo kanko on biyetinoɗo Demba Hamme Gise koɗɗo e jomum subaka aljuma hande o. Maître Adama Baldé ko gendiyanke ko wittiyanke leɗɗe safriyanke safruji fina tawa Maître Adama Baldé ko spécialiste médecine traditionnelle jogiiɗo seedantagal mum ha timmi baɗaɗo rikkoni e nder windere kala. Maître Adama Baldé ko labɗo reedu malaɗo wune bawɗo listikar moƴƴuɗo longal laaɓaɗo halwa. Maître Adama Baldé ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra rewɓe wonduɓe kista fibrome ndogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe ustoraɓe e rewɓe dartoraɓe kala e ustoraɓe ndewagu kala. Maître Adama Baldé ene safra worɓe fiɗaɓe ustoraɓe goragu jippiɓe e leese e wonduɓe soppiskal. Maître Adama Baldé ko jawranɗo ɓen weddaɓe korte e wonduɓe dabruji. Maître Adama Baldé kadi ene yawrade on ɗanniyanke donc ɗo hebde kayitaji walla ɓe sattoraɓe dewle.
maître Adama Baldé caggal nde waɗi tour du monde o arti nder leydi Sénégal to Dakar o waɗi tour makko nder leydi Sénégal kala e oɗo saaha joni mo tawi to Touba sa ari ha to legal bitegal Mbakke Dimbu sara daral baali so mawɗo so debbo so cukalel mo mbiɗa galle maître Adama Baldé fof ma adde ha yettima dawar galle makko maître Adama Baldé kala jiɗɗo ɗo ko ɓuri labde mbatta ko 33 976 12 00 ko numéro bureau ji makko so tawi ko numéro galle makko ha numéro ji makko WhatsApp mbatta ko 77 351 77 23 walla kadi mbaɗa 77 454 27 09 maître Adama Baldé kadi omo tawe to réseaux sociaux sa yi to YouTube ha to Facebook sa waɗi maître Adama Baldé jinganen fulɓe ma yitan golle paydinde no feewi maître Adama Baldé mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawde nogase goo duƴala hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase goo yonti kabruji men ɗemgal pulaar tinama jaltugola aduna Demba Hamme Guissé mo ganduɗa dande mum yoɓiti ko noddittade histoire uji fulɓe kala ɗo ndewno humpaka Mali Mauritanie Sénégal Gambie Guinée kala ɗo miijiɗa wonande Cheikh Omarul Fouti Tall rewino dande makko rewi ɗon ngam yidde andinde yimɓeɓe ɗen gueɗe kala nelde duwawa wonande suddiɓe makko taw kadi ganduɗa ko biyetenoɗo a Diara Abdoula Diong kamene wonde Hawa Baba Yela Guissé kame takko Amadou Sow e mawni ko biyeteɗo Daouda Guissé kame Kumba Guissé kame sukaɓe makko woni Abdoul Demba Guissé kame Hamme Demba Guissé ɓeɗo kala ne neldu ɗumen duwawde jomiraɗo yurmotomo yaafomo nannamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala kabruji men ɗemgal pulaar gaten koye jagorɗo kalfinaɗo gueɗe cellal leydi mo leydi Sénégal no woyi wadde kala subaka ujunere e temedde nayyi e capanɗe tato e jeetati neɗɗo woni ƴewdaɓe tawane jogui oɗo hen mboros ko capanɗe jeegomo e ɗiɗo hen nogase tato ko memodirnoɓe wondunoɓe oɗon mboros capanɗe tato e jeenayo ko raɓaɓe anda ka raaɓi ɗumen capanɗe tato e jeeɗiɗo keeɓi cellal mumen yimɓe jeeɗiɗo ne tampi no fewi koma ballite fofando neɗɗo goto wasi hen a fittandu muɗuma neɗɗo goɗɗo basɗo fittandu muɗuma en kaalino e buuɗal yurmede mbiɗa neɗɗo kala yo rento wonde sababu jaltugol neɗɗo hono mum oɗo hen aduna nde tawno heewiɗo mbarɗa neɗɗo tawa tinani ko an tigui yaltinimo aduna toon to Mbakke wonande immigré goto ɗanni yanke bite F Mbowa kam tigui wonduno e suddi mum ɗiɗo toon to Mbakke caggal noon suddiɓe ɗiɗo ɓe ne kala saaha ko ɓiñodiroɓe ŋoɓodiroɓe ɓe nandirani hay seeɗa ñallata ko dugde kirata ko dugde hen saaji mbarata ko dugde e wiide hoddiɓe mabɓe ɗum noon ko caggal kanko gorko nde o tawa omo maayi e sal makko sanga 1h jamma ko nden tigui debbo je o wullinde yimɓe gari police noddande los ko waɗa hen tawa rewɓe ɓe on jamma tan mbali ko dugde ko kanko serdiɓe ɗon nde o haaɓi ɗon o heeɓi ɗon ɗo sal ɗo o leeli ko ɗon tan o serti e fittandu makko oɗo sano loskoji luggi nana jokki hen ɗeɗo hen balɗe eɗen gandi ko fate banggue wargoji ene keewi e nder leydi Sénégal ha tenti toon to Louga eɗen gandi suka debbo biyaneɗo Khady Badiane Diak ganduɗa mo fittandu mum ittuno taw ko huuɓere hesere wonnode e mahede baɗɗo ngal baɗalo andama waɗi ngal baɗala ko suka gorko mo ittuno ɓernde makko wo rokki ɗum woni mo yinno kono on wiyete ko Mamadou Thiam caggal nde on noddimo ne yiiɗi yiidemo kanko ne wo sikkitaki nden wo ari on rokkimo rendez-vous ɗo Fodor ɗo ko oɗon galle gonɗo e mahede nden ɓe goni aɓe kaala on ɓuurimo sembe yani e makko gam yidde bonnudemo ɗum jeeyi sababu robbo tawa ene waɗi ƴiƴam ko wana ɗum ko on holliti nde gayni wadde ko waɗanno o wi ɗum komi kaltowo ɗum noon komi kalno police ngol konngol noon on gorko yiɗani nande ɗuma ɗon tigui jaggi missore makko sukki e hunuko makko haɓɓi guite ɗe ɗon o yaltiri aduna ɗon noon on gorko kañum ɓirli ɗiɗon konngudi
goɗɗo basɗo fittandu mum ko suka étudiant jangowo e leydi Sénégal taw ko jiyaɗo toon to leydi Congo Brazzaville biyeteɗo lottili muleta kam tigui jaranoɗo e duuɓi nogas e jeegom kam wasi fittandu mum jamma hecci hanki o ɗon ɗo yano reftoyade windande mum ngam fadde janggo ko fate banggue kawguel guel jogorno wadde honno ko toon to HLM Grand Yoff nde ari ha sara Etienne Thiandoum woni lycée Etienne Thiandoum ko ɗon tigui gorko jafanoɗo jaltuɗo kaso wonande ndeɗo henna julde korka biyeteɗo sewo Kabi Diatta jarowo e duuɓi nogas e goho ene jogui butel mum alcool ko ɗon tigui heeli butel o yiyane makko wattidi tan ko sokkude makko on butel hawo yooɓi fittandu makko kanko on étudiant baɗɗo e nder leydi Sénégal kene fotto wonde duuɓi 4 gila tan hitande ujunaje 2012 wasi fittandu muɗuma joni koye Sénégal keddorɗen ma en jaaha toon to Daka mo Madina Gounass Daka Madina Gounass tijjama no gasi 2 ñalawma janggo wonata kirndol oɗo hen Daka mo ganduɗa puɗɗiɗo guila hitande 1992 taw kadi fuɗɗi ɗum ko waliyo Allah labtuɗo woni ceerno Alhaji Mouhamadou Saydou Ba caggal noon nde on fuɗɗi ɗum oɗo saha kene fotto wonde duuɓi 81 hikka wattata lulnde Daka nde ganduɗa ko balɗe 10 ko janggude Qur'ana e julde annabi o sallallahu alayhi wa sallam e jangtade inde jomiraɗo laɓɓinde hoore mum e goofi kala ɗi wanno beele ne yaafe ɗum jeeyi sababu goɗo henna erango nde moni kala wawata ruttitade jomum e kala saha joncade taw jonci ɗum ɗen balɗe 10 kala ko rewde Allah beele laɓɓina hoore mum anda ala ko addira e aduna so wona tan yo rew joomuma ñalawma hanki o jagorɗe 2 bismama toon taw bismiɓe ko khalifa mo Madina Gounass woni ceerno Ahmad Tijani Ba woni jagorɗo kalfinaɗo taridi Abdoul Karim Sall kame jagorɗo kalfinaɗo urbanisme woni Abdoulaye Sow ɓe jettima toon gam yewtidde e khalifa o e addude toon balle paayo dinɗe no feewi ko fate banggue Daka mo Madina Gounass o saaha mo gonɗen ma en gartoy hen e mbadi yanji taw koye musidɗo meɗen Amadou Sambalo toon to Daka keddoɗen Amadou Sambalo mawninama hanki ñalawma taw ko mbuubu eɗen gandi mbuubu ne heewi nafoore e nder windere nde kala jeeyi sababu kanko on biyeteɗo Moussa Sow nehi yanke buuɓi tenti buuɓi ɗi ñaakima artane nafoore mbuubu taw yewtidi koye Amadou Sambalo. eyyi to banggue ñaako kam soko Allah ene heewi nafoore no feewi ma wood noon mo anda sikki kañum ko ɗum lortan kono ene heewi nafoore saabu kala leggal ngal jiiɗa jibinowal taw noon koko fiinata jibina koma hase gila noon e leɗɗe men mangoji eko nandi hen orange eko nandi hen ko way noon ha e gaweje men ɗe ndemeten ko wayno makkari en mbayeri en eko nandi hen foof de kala hen ko yeehi ha yetti to fiinata ɗo hade mum wadde ko ñamete koma hase wadde ko ñaaki ɗi ngar on saaha kasa ɗum aɗa heewi yiide ñaaki ɗi ena gomba e nduyi ɗon piindi koye hasde ɗum ɗe goni kono kanƴe ɗe guitte hen koɗe naftorto e koɗe naftorto ko woni koɗi pewnirta ko e koɗi gollirta gila noon eɗe guitte hen dihal tokosal ko wayno nectare ko wayno propolis e ko nandi hen eywa e miyela ɗegueɗe foof ene guitti ɗum e nder kañeri ndi eywa kañum ɗi ndendinta ɗi jaaha ɗe liggoroyo ɗum jumiri ndi kadi so rendi eywa kayri ndi ende jogui nafoore no feewi eywa e nder rendo ngo woni yimɓeɓe mbiyan e banggueji foof noon kadi saabu sen koddiri ñaako ngu e hoore muɗum woni yimɓe ɓe ganduɗa so tawi woni joomum ronki famde ɓandu mum tan yahat soko surtout joom kam koddiɗo ñaaki o yahata itta ñaaki 2 walla ñaaki 3 on saaha ɗi piɗamo on saaha o dañi vaccin mo ganduɗa ɓurɗo moƴƴude e to banggue jumiri ene safra ko heewi ene nafa ko heewi hay awoɓe mawɓeɓe joom batoŋaji mawɓe a yiyat toujours ɓe jogui jumiri soɓe jeehi ha e hakkude maaje he eywa ɓe ñirtat bidon jumiri ɓe juppa ɗum e maayo ngo soɓe juppi ɗum on saaha liɗɗi mawɗi ɗi ɓe ɓurata sohlude ɗi goni ko less on saaha noon ko ɗi jaltat ɗi mbano jumiri ndi holto heeɗi on saaha awoɓe mbawa hebde ɗi ɗum ko hen jeeya kono ɗum jumiri en safra gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa sinno ko yaji no
ɓuren wawde yaajinade eko jumri safara kono ene safara kam eywa jalɓi sukaɓe e pawle sukaɓe surtout ko ndungu faya hankkadi ene safra ɗeɗe gueɗe foof ene safra jontinoje ene safra jalɓi ene safra ɗojjo eko ene safra ko heewi soko Allah ɗum noon jumri ko nafoore mere mere banggueji foof e banggueji foof ɗum jeeyi sababu jumri rokkama walla mbiyen ñaaku rokkama simore timmude e nder deftere Allah teddunde haalni en toon wonande jumri ko safara wonande meɗen ha tenti cukalel so ngel fini subaka haade maggel ñamde haydara guitta kuddu jumri taw wona juumeje jillaɗe ko wayno gueɗe goɗɗe taw ko jumri tigui tigui ganduɗa ne moƴƴi dokka jomum ene rokka jomum nafoore jagorɗo kalfinaɗe rewɓe e sukaɓe woni madame Salimata Diop Dieng waɗi jillu mum jillu balɗe joyya taw ko nder leydi ko wayno fattiga ha fayenma toon to Kaolack kame guinguinewo ɗum noon o yahani juuɗe ɓoole 15 million gam oɗo saaha rewɓe hewɓe dokke balle ko fate banggue guilay ñooti ha e moori ha e gueɗe goɗɗe kala toon to waalo ma uddit toon nokku safara mo ganduɗa waɗama kene wona nogas e 1 million e ko fawi ha joni toon to Sénégal keddoɗen ma en kaale forum mondial ko fate banggue économique social kame solidarité holliti wonande gardiɗo wuuro Dakar woni madame Sohom Sohom Alwardini holliti Dakar ma jeeye e ƴamoɓe wonande hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati caggal nde ɓeena loni kolliti woni Nations Unies ɓe kolliti Dakar ene jeeya e guure jeegom e nder Afrique ɓurɗe ngarɗude no feewi caggal nde o nanga kanko ɗo hen suka gorko jeyaɗo toon to Kavera toon to Bawal aɗi diwoje ngal leydi Sénégal ha tawa makko ene fota wonde 14 korwel taw ko cocaïne caggal noon police waɗi hen loskoji jaaƴi no feewi nangui Nigéria naɓe tato e nder appartement goto toon to e nder appartement goto toon to West Foire oɗo saaha ɓe tawe e juuɗe dadiɓe sengiwi to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie jagorɗo kalfinaɗo celal ɓalli mo leydi Mauritanie no wadde e kala kikiɗe so huccidde ɓesguji leydi kala andinaɓe oɗo hen borosɗo yarata o holliti 1,250 neɗɗo woni ƴewdaɓe taw ganduɗa koye test mbiyeteɗo TDR on noon wona jaltowo leydi ndi woni 999 woni ƴewdaɓe so tawi ko PCR o testé woni jaltowo leydi ndi 360 neɗɗo ɓen goni ƴeewaɓe e oɗon test to banggue laboratoire tawane jogui oɗo hen mborosa ko 54 neɗɗo hen 12 keeɓi cellal mumen ha joni toon to Mauritanie keddorɗen ma en garte ko fati banggue directeur kedanɗo ko fati e banggue cellal ɓallimo leydi Mauritanie wate yañade woni Wuldu Zahaf o holliti jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli leydi ndi arti e wiide nayo yiitaɓe joñonoɓe e nder leydi Mauritanie tawa ne jogui mborosaji certuɗi ɗin mborosaji noon hen goto ko mboros britannique goɗɗo ko mboros taw ko mit mboros mit mo indien ene wonde mboros mit mo Afrique du Sud kame coronavirus ɗum jeeyi sababu oɗo saaha yiddeɓe ko tafde goomu comité kesso pool taw komo ministériel oɗo saaha basodira e goomu haɓotoɓe coronavirus gam haɓade oɗo henna mboros kesso jiitaɗo e nder leydi Mauritanie kono kadi o wasiyima nde yimɓeɓe ɓeydoto ha hande hentade ustude dente e soɗade e wasde rokkodirde junggo e kala saaha ha joni koye Mauritanie keddorɗen 10 milliards woni milliard uji 10 taw ganduɗa ko ugoye kesso ɗum woni ko jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue ndiyam Sidi Ahmed holliti ɗum ko ñalawma hanki o holliti maɓe puɗɗo golle ko ɓuuri yawde taw ganduɗa ko toon to Barahan ha fayma toon to Bohdadi walla min toon to Bohdida no wondi kadi e toon to Ɓogge ha e nokkuji goɗɗi kala maɓe ɓeydu jungo maɓɓe toon to Atara ha fayma toon to Nouadhibou beele kadi ndiyam keelelam cemulam wawa a dañede to kay hayɗi jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue golle emploi woni Taliba Wuld Sidi Ahmed hanki holliti udditi toon galle ngarɗuɗo nokku mo ganduɗa kala kay suka jiɗɗo gollade ko jiɗɗa gollade kala so tawi a ari ɗon dossier ji ma ƴeewama ma rokke peeje kame miijoji e orientation moƴƴoɗo mbawata faade ha mbawa dañde golle ma guila e jeeri mum guila e jeygu mum ha e moori mum ha e ñooti mum ha e goobu mum cañi mum kala ko wawi wonde ɗum ko wallidde yimɓe ha ceerta e caɗele to banggue a jonde was gollago
a joni koye Mauritanie keddorɗen ma en garte rimi info ɓe kolliti wonande sarɗiyanke biteɗo Kumba Dada dossier ji wonande ɓe rewɓe ñamanaɓe guilay galleji mumen ha e ngaaluji men taw ñamaniɓe ko gorko joom ngaalu bireɗo Cheikh Rida e kala saha so tawi ɓe moɓodiri gam yidde hollirde mette mabɓe police ne heewi laaltade e mabɓe piile musde no feewi woni mabɓe kadi nangue tana ndumɓe e gañgañalde ɗin dossier ji noon caggal nde yilli seto giwɗo toon to Amérique haɓottoɓe ko fati e banggue kalifindi ɗum noon ɓe jillima e leydi Mauritanie guila 16 nduɗo hen lewru hollirama dossier ji mabɓe toon beele kadi ɓen mbawa tigui a darade hen on set garɗo ene hen haɗanoɓe nadde leydi Mauritanie hitande ujunaje ɗe 17 e saaha laamu gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie woni Mohamed Ould Abdel Aziz ha joni toon to Mauritanie keddoɗen ma en kaale jonde Nouakchott hakkunde jagorɗo kalfinaɗo taaridi kam e nelaɗo jagorɗo kalfinaɗo gaynaka mo leydi Sénégal jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue gueɗe tebbuli mo leydi Sénégal biteɗo Aliwa Saliou Diop dañi joɗodade e biteɗo Wuld El Jeyni ɓe jooɗa ede Wuld El Jeyni ɓe jewtidi noon koko fati e banggue nawgol jawdi julde layyaji julde sadekuji woni julde taske ɗen gandi kala saha so julde taske fandima jagorɗo kalfinaɗo gaynaka mo leydi Sénégal ne heewi nelde seteji mum hakkude Mauritanie kam e Mali kala ko fate banggue Sénégal ne hato jina e jawdi daridi ngan sanga ɗum noon ɓen jooɗima hanki toon to Nouakchott ngam yurnitade jawɗi ɗi cellal mumen oɗo saaha eko fate banggue darogol mumen e taccugol mumen kamen nden ka e kisal ha jetto Sénégal kala so yettima kadi nden ka e kisal gonagal Mauritanaɓe en yeeyoɓe jawdi ndi kala e nder leydi Sénégal ha tentiɓe nandiri so tawi kadi ɓen gaari ene katojini wonde lewru caggal julde nde ha mbawa yeeyde jawdi mumen ha laaɓa ha wiya ceera a joni koye Mauritanie keddoɗen tawari Rosso hollitama jamma talata ene jofi alarba guykaji jonɗi teskama e nder wuuro Rosso kam e butikaji kala ko wayno PK7 ha fayenma wonande suudu safara boutique mawɗo gonɗo sara suudu safara nde Rosso ɗin butikaji kala kelama kono haɗo ɗo gonɗen suwa taw andede waɗɓe ngal badal oɗo saha noon a luskoji mawɗi ene jokki hen sengi wi toon to Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali gawo wonnoɓe oto ene payi luuma walla woni hen mbiya duggere ɓe mbiya jeere mawde nde tilita ko woto mabɓe yaɓɓi pittola kene foto wonde 16 mo neɗɗo mbasi pittali mumen yimɓe ɗiɗo majji jiitaka waɗi hen gañiɓe yonɓe no fewi ɓe noon nawama to suudu safara a nduggawo to leydi Mali keɗona joni gouvernement mo leydi Mali ha hande ɓiɓɓe leydi Mali naɓe nana cabbi cuurki danewi beele yalta toon to galle lamorgo to woni galle Kuluba kono ha hande haydara taw feeñani toon saabi feeñani kanko hoorejo jagorɗo o woni Mouhtar Wane o hollitino wonde o gayni disnodirede ko fati e banggue pelle gonɗe e nder leydi ndi kala ha tenti pelle dawrugol kam e pelle wonande ɓiɓɓe leydi ndi kala ɓe jewtide beele ɓe tafa gouvernement kesso bawɗo yaltinde Mali e caɗele guilde noon ha hande hunde kala deeƴi kono M5 kam deeƴani caggal hanki ɓe jaltini kayitol mabɓe kolliti koɓe puɗɗino jabde ni e oɗo hen gouvernement kesso poɗɗo arde ɓe kaytiti gam yattude ɓe caggal sabala koɓe paami haydara e oɗo hen koninke woni wonande oɗo hen koninke gonɗo cikko hoorejo leydi ndi ɓe noddi noon moɓodiral manggal no fewi ñande nayyi nduɗo hen lewru woni tan ñande nayyi lewru juin ɓe moɓodiri on ñalawma ñande nayyi lewru juin fandu so jomiraɗo hodiri oɗo sara maɓe guittu seteji mabɓe hakkude Bamako katti ha fenma to Kacola gam oɗo saha ɗiɗo commune aji kala findinde yimɓeɓe e rinde kamɓe kalde ɓe nden tatta ɓe moɓodira ngam wiide ɓe jadani won e gueɗe to sikka so gam hollitede accident ji ni keewi e nder wuuro ngo hewɓe dogirta sesa natirde wuuro ngo kam yaltirde wuuro ngo kala ɗum jeeyi saaɓe mbaɗi ñalawma mawningol on ñalawma jertinde yimɓeɓe e wadde tableau ji hakkude école aji jumaji e jeereji nde ɓen dognoɓe otoji mbawata a yarude sesa El Qasim Wana
kan woni gardiɗo ministre mo loni gila wottoɗɗa ngol waɗi jillu makko e nder leydi ndi jillu toon to Aguel Hokka ha fema toon to Tessalita kame kidal kala o dañi jooɗat toon e pelle kewɗe ha tentiɗen pelle ciifodirade jaam sifande Alger nde ɓe ɗaccita armeji ko wona ɗum ko rewɓe taweteɓe e nder ɗin nokkuji kala nde mbawata ummanade golle kañumen jeeye e dillugol ko fate banggue oɗo saaha pelle joguiɗe armeji ne mbawata ɗaccirde ha jaam duumiɗo arta e nder ɗiɗon nokkuji kala capanɗe tato e jeenayo ɓiɗɗo malinaɓe wurnoɓe toon to Mauritanie ha fayenma toon to Maroc kala jaaɓi artude e dow jaam e celal kisal ɗum noon artiriɓe ko nandirala taw kadi koye mabɓe tigui kamɓe kollira ɓe jiiɗi artude e ballal OIM woni catal tammigal ko fate banggue ɓen ɗannotoɓe ɗanle ɗe ndewani lawol ɓe garti noon won hen garti koye Air Ethiopie Airline won hen garti koye Mauritanie Airline ɓe jaɓɓama toon to Bowal laaɗi diwoji ngal Modibo Keita Seynou jaɓiɓe toon ko chef du cabinet jagorɗo kalfinaɗo gueɗe caggal leydi mo leydi Mauritanie kamɓe kala ɓe testama oɗo hen ñaw biteɗo coronavirus kono ñawo tawaka e mabɓe to Gambie kodde nene Abouba caggal fodde lewru wiyeteɓe opération zéro crime ɓe jaggui kene tolno e temedde jeetato e capanɗe jeetato e goho neɗɗo ñande balɗe 15 lewru avril ha ñande balɗe 17 lewru avril ene wayno haali ɗum kan haala ko Lamine Ndiaye joguiɗo konngol koniyankoɓe ɓe wayno tan ko ni yaari wi temedtato e capantato neɗɗo jaggi ɗum ko wiyeteɓe anti crime temedere capannayo ɗiɗo neɗɗo jaggi ɗumen ko wiyeteɓe task forces to diwan Kanifing te capanɗe jeetato e goho neɗɗo jagga ko diwan Banjuru woni wuuro lamorgo ngo temedere capanɗe 5 e jeegom neɗɗo jagga ko diwan West Coast region woni Birkama hen capanɗe jeeɗiɗo e ɗiɗo jaggi ɗumen ko police wiyeteɓe paranɓe ɓe mbi noon ɓeɗo jaggaɓe foof de hen temedtato capanɗe 5 neɗɗo haydara ala ko mbaɗi gaccitama hen temedere capantato e 5 neɗɗo ɗon ɓen noon ene wayno ngala kayitaji ko wiyete ko immigration toppito ɗum hen temedere capannayo e jeeɗiɗo neɗɗo ɓen jaggira ko huuɗo bonko ko woni huuɗo ɗaynokko hen temedere capannayo jeegomo neɗɗo noon ɓe mbi ɓeɗon kala bonande caggal wargo e hippade yimɓeɓe jaggude bagasuji muɗumen wujjude ɓen ko ɓen woni waɗoɓe ɗum ɓen noon ene wayno ñawore muɗumen te ma taƴe ko leelani hen capanɗe jeegom mabɓe ene wayno ñawore muɗumen te yani heddiɓe ma ñaawe ɗeɗo balɗe kanko Lamine Ndiaye o holliri so ɓe jeehi jaggoyde jomum ene wayno ɓe keeɓa caɗele hakkude mabɓe e ɓesguji ɓen wonde pooɗe nduure walla ɓen ƴetta bagasuji jeeya woɓɓe ɓe jaaha ɓe donka tigui rigui heptude jomum no hannirta ni enete woɓɓe ɓe ɓe jaggi ɗum koye jeereji woɓɓe ɓe ɓe jaggi ɗumen koye garasuji woɓɓe ɓe kadi ɓe jaggi ɗumen koye nder yimɓe kanko Lamine Ndiaye tan omo yomna yimɓeɓe konngol kala neɗɗo to wawi yiide bandi yo waw jokkodirde laamu ngu ɓuuri nde tawno oɗo waktu leydi men Gambie no wone yarude ni entede yoɓe gandu polisaɓe darde mabɓe ko ndenka e kisal leydi ndi ha tengti e yimɓe finoroɓe ɗo e leydi meɗen te Gambie kodde nene Abouba gam Weltare TV ɗo e Serekunda kodde nene Abouba oɗo saha mo gonɗen ko teskiɗen ko yimɓeɓe moftata wuyɓeɓe kadi gujjana heddiɓe kadi gujjana heddiɓe weɓetake iwde e nder rendo men sen giwi toon to Banjula leydi Gambie paɗen ko toon to Guinée Conakry Oumar Silla lundiɗo wonande 3e mandat Alpha Condé nangganoɗo hollittane yuɓɓina seppoji gulɗi jaw ñalawma hanke o darima yeeso suudu ñawore ndu Conakry ñawore makko disnama ha tati lewru fandu Guinée wonande Union européenne waɗi didol ɓalyola stade nogas e jeetati lewru septembre ɓittodiral bannogal toon ha rewɓe mbara hen viol kame worɓe kala hitande ujunnaje 2009 gan sanga gardogol Moussa Dadis Camara gardien CNDD ɓe mbaɗama kamɓe jeeyo kala didola ɓalyol ko wayno Moussa Dadis Camara kam e jeeyo woɓɓe ɓuuri ɓatta ɗum ko wayno Moussa Tegbar Camara ene wondi e Abdoulaye Sarifa Jabiri kame tumba jekkete e woɗɗo yaadiɓe ɓe kala sen giwi toon to leydi Guinée paɗen ko toon to leydi Côte d'Ivoire postoji ɗiɗi douane janama e nder leydi ndi taw koye nokku biteɗo kamano ko ɗum nana kene wona kiloji 10 hakkude mum e siklo poste goɗɗo on yana koye nokku biteɗo Nasian hakkude muɗum e siklo kene foto wonde kiloji 6 fof noon ene tawe e nder diwana Fere Kesedougou ɗum nana jenguji ɗiɗi ɗi kala ko toon mbaɗi motoje kewɗe nawama toon
kono kam hay goto wasani hen a fittande mum ko wona ɗum ko fitinaji bannodi e nder leydi Côte d'Ivoire Abidjan ɗeɗo henna balɗe taw jeeyi sababu ko vidéo baɗanoɗo toon to Nigéria guila hitande ujunaji ɗe 19 on vidéo ko suka debbo goto postuno ɗum e nder Facebook wi wonande ɓiɓɓe Côte d'Ivoire naɓe ne lepte toon to Niger jeeyi sababu pelɓodiral bangal hakkude hawsaji taweteɓe nder leydi Côte d'Ivoire kamɓe ɓiɓɓe jeeyaɓe nder leydi Côte d'Ivoire ha neɗɗo goto wasen fittanmo on debbo noon o hokkiri hoore makko police eɗen mbawi wi tan yimɓeɓe yooɓe ndento artirde vidéo ngaji ɓoyɗi ko wiyete faux kabaru wona hunde moƴƴude addi pelɓodiral manggal toon to leydi Côte d'Ivoire Dramani Mahama kam wonno hoorejo leydi Ghana toɗɗonoɗo ñande jeeɗiɗi nduɗo hen lewru wonde yo won dogowo koyɗe jaam toon to Somalie oɗo so taw toɗɗinoma ko union africaine oɗo saaha mo gonɗen o yatiri caggal o holliti wona ti wonde ɗuma jeeyi sababu ko guila o toɗɗa ko fate banggue gouvernement mo Somalie ha hande Bisma Kimoto Cameroun nogas e jeeɗiɗo jagorɗo ene hen jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓallimo leydi ndi kamɓe kala saɓe mbaɗama didol ɓalyol gam teskede ko fate banggue kees moɓe kalfinano gam haɓade coronavirus gueɗe kewɗe jiyaka ko noyne 16 ambulance ponnoɗo arde hande yiyaka won e gueɗe ha tenti leɗɗe kewɗe RCA million ngaji ɗiɗo neɗɗo oɗo sahane katojini e ñamde caggal nde ngakka guura e wiide Nations Unies kami e FAO pem ɗeɗo hen pelle kala kolliti ɓen o saaha ene goni e caɗele mawɗe no feewi to iccopi sumgoji ponnoɗi wadde 5 lewru fandu dirtinama ha 21 lewru fandu e nder ndeɗo hen hittande tawditini ko catal tammi ngala sumgoji jeeyi sababu ko winditi ko ene famɗi no feewi to Maroc kuulal hirtole lo gam coronavirus gonno ngal 20 woni tan waktu nogas e goo waktu nogas ɓiijo waktu nogas jamma ha faynma waktu 6 ɓiijo subaka oɗo saaha ittama wattama waktu nogas e tata ɓiijo woni 23h ha faynma waktu nayyi ɓiijo jamma woni à 4h30 Égypte dogui koyɗe jaam nandirala hakkude sifande Israila kame Palestine jamma hanki o kala fiyande nanaka haydara nanaka kono oɗo saaha teskama kamɓe kala ɓe nani yooɓe joƴƴin fetelaji kame bomboje kala jaam fuɗɗima artude kono subaka hande o pelɓodiral seeɗa waɗi ɗon ɗo Jérusalem sara jumamo Al Aqsa kono ngal pelɓodiral yawi dartade law seeɗa ganda ndeɗo hen fiyande wande kene wona yontere fawde dañi sababu yoɓade pittali Palestine naɓe 250 neɗɗo taw ganda hen 60 ko sukaɓe so tawi koto banggue Israila kene fotta wonde 12 neɗɗo taw goto ko sukaɓe en mbasi hen pittali mumen kono ɗo saaha mo gonɗen teskama jaam fuɗɗima artude toon musidɓe tedduɓe ñalawma janggo kabruji meɗen ko musidɗo men Haali Abouba so tawi ko mimi tawtoya on altina so jomiraɗo hojjiri ɗo e nden yo jaam jogomi jogo on ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena